كيوم الحمد لله رب العالمين سود باب ام بوتيري ان ذا لام ان جيتي لام ذا جابين بين سنتين قال دون لا سما دم جام كيس نو وني امون او هاند دو كازين جام ودي او دون جام من جول ريني le 29 5e mois 2021 der o yeyi 29h27 minutes midan tawga e kembe kelanaado gonjo keppudo koy wadaali samba jom kettikine jordi gallaade o ndi ngari susi gallo se jamma jindi e ibrahima e kaade mon nango laali goda e o don jenno min jodori ni hon woni sababu jonde amin de ko wori ko lebi non hon woni dum don ko wodi ko lebi fayda e tefugal hakkude dimmo kañum e ñama kala wala ko ɓuri ɗum wodde addiña samba mousa isa abdoullahi mamoudou o noddi kam ɗum kuulal hoore minutaji seeɗa caggal o tagui duusu poro o o wi kam gara galle wombayɓe meɗen sakiraɓe meɗen jiɗiraɓe meɗen tedduɓe e meɗen ana kani warde kiirana en hammadou mo kuujo buukari tufaaɗo yero nguuma aali kañum e samba kuujo buukari tufaaɗo yero nguuma aali